bandiraɓe min calmini moon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon ko welama mawɗo hannde arde ɗo henne e galle colonel Oumar Diallo hen banggue ko noon o wiyete kono banggue goɗɗo ɓe mbiyatamo colonel Samba Kalidou gorko sinjubamɓe gappagu Sare Siré Lamine Ñaaruwal Demba Hama Diadji ko ñalawma pattam lamu addi en ɗo henna nde tawno eɗen gandi ko neɗɗo pattam lamu guila e nde woni service ha ɗo hannde ɗo yarete nde tawno wurde gurdam gertogal wona ko tiiɗi kañum tan hoggo mum coppi mum tiiɗani tiiɗi ko wurde wurana hoore mum kono kadi wurana bandu men no heewi wadde ni Windere TV noon ko sen mo ganduɗa sen pattam lamu en yaaha e nokkuji ɗi kala Windere TV ene anniyi wadde événement mawɗo baɗowo le 15 février 2025 ɗon e Ravenade so woni 16h no bandiraɓe gowi nanirde ɗum ni oɗon gandi Windere TV ko duuɓi nayyi yarata kono bandiraɓe hewɓe ene teski ɗum mataw hande arde ɗo ene addana colonel Oumar Diallo lettre parrainage mataw ko konngol kono eɗen gandi wonɓe e windere ɓe ko adi foof ko parrain mumen ko bammunen ko ay fof ne gandi kadi ko parrain Windere TV guila law nde tawno ko foti waɗede hen foof omo waɗo hen kala no foti darede omo darro hen so tawi noon ala ko heddi Windere dañi ñalawma mum mawɗo alay saago rutto e bammunen rutto e jinnaɓe mum rutto kadi e ɓiɓɓe leydi ndi taw mana ko fattam lamiɓe ɓiɓɓe leydi ndi ene keewi kono ni heewi wuranɓe koye mumen kono ni heewi wuranɓe leydi ndi colonel Oumar Diallo koye ɓen jeeya en beltima mawɗo colonel Oumar Diallo caggal nde min calminma min ñaganima Allah moƴƴere saaha mo guittanɗa min o goho saaha o weeɓani ɗiɗi neɗɗo o ko mawɗo tati ko kilifa kono no waɗi foof ittani min gueɗal amen e muɗum bismi mum ɗo e galle muɗum minen Windere TV e mbadi kuptidindi addandema lettre mo ganduɗa ko an tigui e woni parrain o ñalawma pattam lamu jogorɗo waɗede ñande 15 février 2025 toon e Ravenade ko weltare e hawrde ma ɗo ko ardi pop holko wonata hen konngol ma Seydi Diallo alhamdulillah rabbil alamin konngol jettor Allah e ko mbaɗɗon ko e ko ganniɗon ko e ko ganniɗon mi ko yo Allah yettin yo Allah yob Oumar Diallo no mbiɗa ni alhamdulillahi bon wonko daña wonko renda ɗum ɗo kadi jeere tan koko rendano gila e service aji ha e ñalawma hande o no jettiri ɗum Allah jetti on wona min fotiri noon ko onon yiɗɓeɓe onon sattidiɓe onon yontidaɓe saabi Allah jiiɗi saabi Allah ko onon poti noon so wonɗo jettimi oɗon tawa Allah ne hen jungo Allah ne hen kono kadi onno kadi oɗon tawa e fof noon koko hittirte Allah tan noon Windere TV alhamdulillahi wonɗo jettiɗon wonɗo jettinɗon wonɗo Allah yetti noon somin Allah rokki min fartan yantude hen min jettira ɗum Allah tan min janta e yantuɓe hen ɓe so jomumen ne guinne min guinniri hen saabi Allah noon jamma walla ñalawma garowo ɗo 15 février 2025 inchallah ko ñalawma men so Allah rokki en kawri hen inchallah min dardo e mon dardo e bandiraɓe foof Fuutankoɓe Fulɓe hoddi mumen Sénégal Mali Mauritanie Gambie ko taari ɗum hono foof men dardo hen moƴƴinen ñalawma o jonnen ñalawma o kono alhamdulillahi ko yettore Allah tan yetti on an Oumar Dore Kume Togora gila ganduɗen kon ni tan teddungal foof anani ɗum ɗo e galle teddungal foof a fawi ɗum e dow men en jabri ɗum kadi saabi Allah en jaggiri ɗum saabi Allah ane bandiraɗo debbo Oumou Sy Ba Yanifah Bal jarama mi weltima min duwima yo Allah rokku en hawrude inchallah rabbi d'accord mbara mécéne e mbadi kuptidinde mécéne international hay sinno international o fof arta beele mamin patton mécéne national kam ma ar mana hebbini salo o ñande alhamdulillahi Oumar Diallo mbiɗani Samba Kalidou alhamdulillahi ɓuɗo darde hande e bandam en yiɗɓe Samba Kalidou e yiɗɓe Farimata salniwa o bandiraɗo debbo
to diwan men to hamin darde mouvement ensemble au service du Sénégal mécène kadi ko fuutankoɓe kadi enen fuutanko wona fuutankoɓe ene hen ɗum kon mouvement national hoftudini Sénégal fof ene waddi ha e diaspora international so Allah jaaɓi inchallah mon jimin toon no ɓurata yoɗirde no ɓurata fewde fof mami haalde e bandiraɓe inchallah min dardo hen ko haajam so wonti haajam ko haaju mabɓe inchallah ɓe mbaɗ ñalawma o ñalawma maɓe tin en teddinama oɗo ñalawma inchallah pour sikki bandiraɓe on nani colonel Oumar Diallo ko fawi e haalande nde ko ɗum noon Oumou Siba gudda golle ɗe. alhamdulillahi rabbil alamina Oumar Doro Koumi ɓe mbi so koyɗe gaari garti wonko woni ɗo ɗum noon en gandi ko mawɗo ko kellifaɗo kadi tamo ko rokki en ɗum hayso ko seeɗa yen gar joddoɗen e makko hayso tawi en nelino gasa kono wi ko yen gar joddoɗen e makko ɗum noon en beltinima Allah en beltinimamo hano hannirtini kono kam pour wiide tan eɗene caggal Allah e nelaɗo muɗum eɗene caggal makko kala no yoɗita no fewirta e programme o eɗene caggal Allah caggal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam caggal makko ɗum noon min beltima no fewi vraiment min beltima ɗum noon Allah jarama on jarama inchallah rabbi ha gongol tan e lettre goɗɗo Oumar Doro Koumi min ni elle ko hande ko min mabɓe otas an kama yiɗum holli gueɗɗe peewi guila gueɗɗe peewi ha paari elle ko min mabɓe otas gueɗɗe peewi ha paari ɗum noon Seydou Diallo Allah jarama a jarama Diallo min beltima no fewi yalla yo moƴƴere Seydou Diallo merci a jarama